Oyawa suka wonno do leedo perdona danno e mbudi fi ka juulirde eyo namu namu hi wi bay woni joni ngala yidude e ngala faamu dirde e hunde yem yaru yetti den fere ande gonno do woni wonirde no newi no faddi hawrude ko maako oh arai an on ko honno faalira da e fiimu yen gerdu bayri makko enen do di do renti diri ko enen do di do Allah acci boko baabe ka diwal do holoraabe naam o ngandi fayda fiidi fo ko jettu da ka fere o wata martude ko no woniri min si ayi min mi ke kamari ha ka mon do ko fi kala ko mi jidon yo wulana hinno ko do mi jidon hare mi sengo angon wa yustahab awa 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 alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah mo inangi amin enen moko baabe fo ko jodino de yewtuden kon mi do jogiti fotorum ma do burimu on wadi ha mi hala ma do sen halti en fotti ko o do jour won den engagede mbudi ko mi jonna ko fop no wattira non ka keso mi do acci ka suudu ando mbudu mi memali mo hay fu ya memali hay e fusu mi memali mo ko tongi ko ono mako babbe ko innude ko ni ono wadirde ni kala no newi ya ino yida e yo do joni nam ker min ko mi faalete ko bay hi en mobo diri ene burbe ben towude ka sare do eyo ko jettuden fere wadude wo be uti ray baawme eyo ko no woni don kadi ko ma faano e daaru bi ngotu inne hande ko hore kun do tajude awa hi se taji hore kun do en to kay kunna awa awa joni ene haray e waaway wadde e alatiije den bayri ma haray don suka be fop no heddi wobbe ben ko lekkolbe naam wadde ni alatiije alatiije den dum waayete golle dande de jogiti sagata be kerdo be se jabi kay be gollay dum jabi pay ko mojjo wana sanusi mama ma dum jaawo ma e dido no kerdi sanusi en ko pay ko dari ko no be pay ko joni di kelda be waran dari ko no deron kelda be jokki piji numa nyaama ta woni sutta e kadi jidira law
blau fena ne wono ni sagata be ari rewbe asumsata pew wonari ko ma jettuda sangare yo wan a hore ma kada gal wa sagata si be na joni be resam biddo mabbe go yoti jonde ter no joni bayi ko duma e kiti mi hewtu awa jarama jarama are are da welta na pantu den ko isa allah e wadai dun nan turki allah yalla mo'ina ya rabbal alamin yalla wona en ballo sabu annabi jarama mo salmina den ko nan jarama rewbe jarama awa awa fop yotto to mi yetti sanusi awa jarama nani de galla mo kerdi lawol lawol wala furgere si bani adama ari hakama yewti masifa de jokere en nan do tawayda holori tawayda weltori kono si allah jebi min kadi mi etoto harami hersani diwangal allah jonni lan min cierno jong do min kadi mi jokito do ya da maga do dum tammi al min darta maga wayri diri ala arde min kadi mi ala jawrdi do ko dum tammi ar bay ko mon to ko ko mi wada jangi jantum ko jantum nan eto tan do ya bamdo de layal de modi ma be jam ko kel be ka gol de en nana bay do ni ni sai mi ala arde gati gitigi modi an nadde don bi do mi nyama be donc mi wala iude ton faydo ko mene wonto dan di bay goddo se ari no pura tay wanda don a wata ciugde mo don tunna min ne joni kadi mi okipa ki mo se gadin pi de do ay ko fi du wade are ko du andi la ngande fi wura gol matu ha ti do ko dun tay waru ga bay dan di ni sa ya no ni no awo ga si Allah la sikuro mi jido me de ngi jila awo e ti da la bu awo awo anya anya ma ti be e on to yuru ya non ka da ngai ni ni do ha le ga le ya adu jule da jo da jo da do na bai no la ya jo da jo da Malaga. Ara ko do dai nadi on kayas. Ah, non mar ko mi konseya on nan. Ah, problem. Ben don ka de non do do bay mi dandi do wer ko mo ya no. On ja mata se do yona se dan. Me yona se dan de de ko dum go ni gore. Ara non ka de konseya on joni di non konseya di mo. Ah. Ara ko dum mar ko mi yo. Ah, ya ya ra ko dum. Alaikum salam jara alhamdulillah jam golle amide wonda be hibe jam ay goto naw naali ton alhamdulillah ber wonda be fuu no e jam wa mi do nana ber wonda be no e jam awa pay koy ma fuu be jam awa nene mabbe be fuu be jam ni fuu be jam angoy ah alhamdulillah ko jawa natana allah taw ko jam fuu no wi ante lan ko fi programme bayrma bi nanen mi noddi ma mi heditike mi jodi ki kalele kun do ha mi ronki mi yaade ma yaande mi do debru yaade ko koyde den sella ku karam non hewtirde do ko du wadi ina do anno mi hewti no ni gila nodduda mi do buzi ga kono aduna ko way lulli kulli onno o mi jitike fendo di wadayno den de diwe dare wal e wale wal allah wol wol taaki fu are no wolbe ni honno ko mi nulete woni na e jansirada jansira wuri jansira wuri onno andi mi do halanno ma programme fi koy pay koy jeyden didoy
joni fi karabbi dingol haray mi do faala laato mi nulima e mabbe yaw ha hewta teddungal mabbe innaabe ko teddungal mabbe programme o wote wad hucca huwa fuddo yo be nakambe be hollita ka be memmitira don pegeti fi woten laati adi men wasatti fi sa imi nulima ila andi hakkille maden e hakkille makko de yaada e waawu men.